hande bo weeti weli. Mi wari mi ɗon mari nelal. Laamiɗo Fulɓe Nigeria, Fulɓe Afrika ɗe nani, Baba min on gimowo ma, ɓe neli am ha dow ma. Ɓe neli am mi wi'a ma, nde a laamiɗo Fulɓe ha lesdi Nigeria. Fulɓe Nigeria ngiɗi ma, nden bo ɓe ngetti kuuɗe ma. Fulɓe Afrika neli am, ɓe mbi'i am mi wi'a ma, laamiɗo Fulɓe Nigeria, hande an ɓe sufti, Baba to ni a yerdake, min ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, min ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, Baba mi yottini nelal Fulɓe Afrika neli am, min ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Hande ne ha ɓe sufti ma, useni Baba am jaɓu, min ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Himɓe nanoɓe gimi am nde ɓe andi mi gimowo ma, kanka waɗi ɓe neli am, ɓe mbi'i am sai a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Nde ɓe andi mi gimowo, mi giɗɗo Pulaaku yaaja, mawɓe Pulaaku neli am dow maɗa, Baba, ɓe mbi'i am ɓe sufti ma. Laamiɗo Fulɓe Afrika. Nana amin ɗon na toro Fulɓe Afrika sufta ma, nda do amin jaɓi, Baba, ɓe mbi sai a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Baba a yiɗi Pulaaku, mawɓe Pulaaku sufti ma. Useni laamiɗo jaɓu, min ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Lesɗe feere feere hande Pulaaku yaari en, to en jotti ɓe njaɓɓore laamiɗo Fulɓe Afrika. Min bo ɓe njaɓɓoro yam sanda gimowo Fulɓe lesdi Afrika. Hande yiɗɓe Pulaaku kawti, doole Pulaaku yaaja. Fulɓe en mbollu goonga, en kawte toroɗen laamiɗo Fulɓe. Sannu Baba, useni to ni a jaɓi, min ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Yimɓe 10 sappi ma, ɓe poti ɓe sappa fewre na? Baba a handina mo. Nda 100 sappi ma, ɓe poti ɓe tayma fewre na? Baba a handina mo. Nden 1000 sappi ma, ɓe poti ɓe ujina fewre na? Baba a handina mo. Fulɓe Afrika ndaari ɓillaaje ɓe wantiri, kanka waɗi ɓe tefi ma. Min ɗon andi daraja ma, Baba a yiɗi Pulaaku. Baba a handina mo. Woodi mo meeɗi laarugo goɗɗo meere ardina, goɗɗo meere ardata. Ko waɗi haa min sufti ma, ngam min ɗo andi darnde ma. A yiɗi Pulaaku hakkunde ma e Allah, laamiɗo Fulɓe Nigeria. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Baba a handina mo. Baba a handina mo. Laamiɗo Fulɓe Afrika. Laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, laamiɗo Fulɓe Nigeria, ngiɗi hande a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗejo, hande nde min keɓi ma, a wasti gonɗi amin nder lesdi Afrika. Fulɓe Afrika ummake doggitiri ma, Baba, hande ɓe mbi sai a wona laamiɗo Fulɓe Afrika. Goɗɗo mo andi daraja ma, doole o doggitirte. Min ɗon andi daraja ma, Baba, min doggitiri ma. Min ngiɗi hande min ɗuwo ɗowdi laymaaru ma. Baba a handina mo. Fulɓe duro. Fulɓe remooɓe sufti ma, min ngiɗi hannde a wona. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Hannde min kokkiti ma sawru pulaaku Afrika, ngam min anndi daraja ma, baaba no a dariiɗo. Baaba a hanti laamu. Alhaji Bello Boɗeejo, Fulɓe Afrika ɗuwike ɗowdi laymaaru ma. Baaba a hanti laamu. Alhaji Bello Boɗeejo, laamiiɗo marɗo barka. Baaba a hanti laamu. Laamiiɗo ballitoowo, o ɗo walla talaka'en. Baaba a hanti laamu. An be jawdi maaɗa a salaaki o wallu ma. Baaba a hanti laamu. Hannde ndaa mo haa nder piirooje nde weeti fuu ngam yillaago Fulɓe. Baaba a hanti laamu. Ndaa Tabital Pulaaku, ko toye fuu ɓe ƴewnete ngam ɓe ɗo anndi daraja ma. Kanka waɗi min sufti ma, baaba min mbi sey a wona laamiiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello Boɗeejo, laamiiɗo Fulɓe Najeriya. Min ngiɗi hannde a wona laamiiɗo Fulɓe Afrika. Fulɓe kappani yam puccu neli mi waddane ngam ɗum huunde laamu. Min ɗon ngiɗi a laamo. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Ɓe nyooti ngafalewol laamu gargaajiya, ɓe neli yam mi waddane ɗo fuu ngam a laamo. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Hannde bo Fulɓe ummake ɓe soodi kaafahi ɓurki wooɗugo nder lesdi Afrika. Ɓe neli yam mi waddane, min ngiɗi sey a laamo. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Annduɓe gargaajiya nden ɓe sanyi malafaare ɓurnde wooɗugo nder lesdi Afrika. Ɓe neli yam mi waddane ɗo fuu ngam a laamo. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Laamiiɗo waddi geelooɗi tokke tokke ngam o yiɗi fina tawa. Baaba a hanti laamu. Ko toye laamɗo yahata, o ɗo ɓorni limse Fulɓe, pulaaku majjata ngam o yiɗi fina tawa. Baaba a hanti laamu. Ko toye laamɗo jooɗi, to a nani gewti maako haa dow men Fulɓe, o yiɗi en jannga jannginen. Baaba a hanti laamu. Bello Boɗeejo majjinay jawdi mum wasmitata haa waɗango Fulɓe. Baaba a hanti laamu. Fulɓe durooɓe ngetti ma, Fulɓe remooɓe ngetti ma, kanka waɗi ɓe sufti ma. Baaba a hanti laamu. Fulɓe Afrika neli yam ɓe mbi sey a laamo. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Min Sanda mi ɗon yeli baaba hoosa laamu. Laamiiɗo Fulɓe Afrika. Ngam mi fotaay woytugo baaba ko a wanni yam haa fodde balɗe am. Min mi fotaay woytugo ko nde mi jooɗi. Baaba mi ɗon yetta ma yettoore nde timmata. Allah ni fooɗu balɗe ma hannde min mantore nder lesdi Afrika. Ngam a yiɗi pulaaku. Baaba a hanti laamu. Nde ni haa Fulɓe softi yam ɗum min ɗon gimoowo. Fulɓe Afrika hannde, kanka waɗi ɓe neli yam hannde mi wari mi yottini. Baaba nde ni a faami, min ngiɗi sey a laamo, laamiiɗo Fulɓe Afrika. Alhaji Bello.